إنا جعلنا الميزان على يوفرون كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا ولم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغفروا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا صدق الله العظيم. A jarama Samba Thiam mara ko dande ñondi tan ko Thiam on gam on nani ko jangi ko kadi wutto wono yodi mayo wono yodi gongol so tawi wiyama missi Qur'an a ƴewata sabondor mawɗo asino ko tane lumma juuɗe taƴaɗe jarama joni ala no mbatten caggal en jaɓɓorima ceerno Amadou Nabi sallallahu alayhi wa sallam o waɗani en kadi duwa o jaɓɓorama alqur'anul karim mawɓe men jinnaɓe meɗen ɓe ganduɗa ko kamɓe tigui woni sababu ha mbawɗen janggude alqur'anu ha jottiɗen kadi e jangguinde alqur'anu ɓen noon sikki ala e oɗo ñalawma eɗen jettaɓe no feewi bo eɗen jarnoɓe sabu tawi ɓe jagganano en oɗo kikiɗe o yawatano heɓade ɗum waɗi noon so woni maɓɓe ɓadiɓe ɗo ha joni ara walla en bismade ceerno e dendagal julɓe arɓe ɗo ɓe tawi no wontini annude alqur'anul karim ɓe on tuma ƴeewen ɓadinde konngol ngol eywa ha joni o hucciti e darnuɓe ɗeɗo golle inchallah. jinnaɓe ɓe ɗo ba Ibrahim addamo ɗon 16 gaddanemo 16 ba Ibrahim o bismo en ceerno e julɓe ɓe konguɗi daɓɓi inchallah nde mbawen jokkude golle par ce que ko hiiri waddanma 16 joɗɗa hen wadde darde tan ɓuura yawde sa dari ɗon no wawi taw jutta bisimillah. Baba Ahmed Thiam o wi en assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Birandi nanti gongol ɓuura juude gaccamo tan o wawno hen ɗum ɗo wona ɗum wona goɗɗo ko gonga ɗum ɗo sikki a gayi ɗo wona ɗum hakkille ene anndi ɗum ko kanko wona ko non sikki ala hen ɗum ɗo minen kadi min bo min ɗaɓɓiti mbiɗa jinnaɓe mbiɗa yiɗi motani ɗum garan ɗo ɓen ko deftere yiyata kala yihunaɓe hen mbati sona tan asen gonɗo jinnaɓe ngala e ɗo hay firti deftere nden hay ɗum ko fana e defi tan ɗum kadi min gonɗi e ɗum kamɓe ɗoɗi yumna min ɗaɗiawsnaɗi o e dow yembode ceerno kala komin mbaɗat hen ɗum makko ɗum ko huɗi tan goni ɗo gonɗi seeɗa kono kala komin mbatte min garan min kalɗum o yamere mumen ɗon ɓe mbat ha yettiɗo makko e raɓɓitede yettiɗo ala kulli hal nan ko jettigol Allah mboɗon ni jettigol Allah renata kono noon ha gongoɗɗum ko jiɗo waɗi ko heetano ɗum sabi e juulade e ñagade Allah yo Allah juula men ko ceerno julde e kanko e ɓesgu makko eyi calmini joni mi yaadi ɗo Allah ko seɗɗa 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 koko heewi jarama Seydi Thiam nannima e famnima kadi en gandi ɗo imma toon no woɗɗi no fewi kadi ngal to imma to en paami tigi tigi no woɗɗi wonno jiɗirɗen waɗirde kono noon mataw en keɓidani noon no keɓirɗen ni eɗen mbaɗira noon
sabu ko ɗum woni ɗaɓɓande e jaati gedduɗe Aminata Ba sono ɓadi yo arɗo o wawa tigi jaɓɓade ceerno kanko Aminata Ba o haalana en kayisaji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ilaade ɗum ene wela ceerno no feewi no feewi no feewi Aminata Ba so tawi woɗɗani yo arɗo ha joni eɗen beltinira ceerno wonde ko taarimo ɗo ko fof ko annuɓe alqouranul karim heewi e duɗe alqouranul karim gonɗe wuuri heɓɓe e seere mumen gari ɗo ko noonne kadi jama meɗen neere nde wonno ngal ɗo duɗal darna ko e nder deere ɗum waɗi ɓe beltino feewi eɓe ngari e keewal jama ka no fotiri ni e almami mo gardogol almami o eɓe ngari jaɓɓade ceerno e oɗo tigi eyi ɗum way daraɓe ɗo yo dardo dardo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معجزاته عليه الصلاة والسلام. كاوني المقتول مجمع كسر الله ونعمه منها إلى جاء كاوني إنسان أمر سيكون يدعو حينما طلبت منه قريش ذلك سهل كل سنة لقي مقدم ومنها إلى جاهل نقول ما يرد اليوم بين أصابعه كل في الليل مقول عندما أسهل ودي لتفسر بجمع مقدمه في الإناء قد كامل فيه توعينها ماء قليل ديام سيد ومنها وإهان كده تفسير دائم قليل تبين نيام توقسيد والنوم ومنها وإهان كده إبراء المرضى سلم رفنوه هذا معجزاته فبحاول دكاي سيد مكو القرآن الذي مغنده الذي الأرض ممكن على بيب أن الإتيان قاعد بأكثر سورة بحمد السماء من مثله هنا القرآن ولو كان قلبي لأن تمت لي حسني بينتي والجن دي على أن يأتون بقدر مثل هذا القرآن هنا القرآن لا يأتون بقدرها بمثله هنا القرآن ولو كان حسن لاتيم بعضهم يغير مبت لبعض ونن يغير زهيرا فوالذي jarama sohnajo debbo o nihlimen no feewi en gandi nde ko jangde wona gorko aranani gorko e debbo fof jinno wiide kamɓe foti e jangde janguɗo fof wawa oɗo suka debbo janguɗo ko suka debbo tokoso en nani ko jangkani en ɗo ko joni o haade min woɗɗoyde Bocar nan ɗo Bocar Guissé mo ganduɗa ko goto e kalfinaɗo golle fondation Ceerno Wolle Ndiaye mawo ƴiftino konngol paadini eɗen garta ɗum ɗo Bocar bisimilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe on calminama goto fof inde mum wonduɗen yettode mum en calmini en juurima khalifa meɗen tedduɓe ceerno seydi Hadji Ahmadou Mouhamadou Sirajuddin eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo mbiyuji Allah wolwanjade e makko keñen hen e barke Allah sallallahu taala alayhi wa sallam en calmini seeɗenɓe men tawtoraɓe gonɗo ndeɗe ceerno Mouhamadou Jalali ceerno Mouhamadou Basir mo ceerno Ousmane dendagal ɓesgu Cheikh Sirajuddin Alhaji Mouhammad Saïd e dendagal seeɗa makko kala kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe en barkinorima dardeɓe e oɗo tukkiɗe hande moƴƴo tukkiɗe mo ganduɗa ko tukkiɗe mawnidu alqouranil karim ko noon kadi calminiɗen jettuɗen adjoint maire mo tuwaɗo Mouhammad Sow e dendagal ardiɓe makko e luttugol monsieur le maire kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe kadi eɗen jetta no feewi e gargol maɓɓe tawtorede oɗo ñalawma tedduɗe oɗon calminɗen dendagal seerenɓe jangginoɓe alqouranil karim ɓe ganduɗa keeɓi tawtorede oɗo ñalawma hayɓe keɓani hen tawtorede en ɓeydi ɗumen calminali kadi eɗen bismo dendagal bandiraɓe arɓe tawtorede oɗo ñalawma kamɓe fof en mbiɓe jaam Allah e kisal mum yo ɗum e meɗen enen kala en calmini
keeriɗi e leggal ngal ɗo leggal nere kañum e leggal afiya ɓe ngannduɗaa ko kañum en kuufi ngal ɗo duɗal ko ɓesguuji mumen jogii fartange waawde janngude e maggal sababude ko kamɓe ɓuri ɓattaade e eɗen njetta eɗen njaara gonɗo sababu ɗeɗo golle woni sababu haa waawi heɓeede ko duwaw ceerno jaabaɗo ceerno men sesira ɗiɗɗiɗi aljuma sayidi yowenede Allah woni makko eɗen nganndi kala ko dañaaɗo moƴƴereeji heewde e famɗude ko duwaw makko jaabaɗo sababu ɗe ko kanko woni sababu woodeede oɗo nokku ɗum noon kala ko dañƴen heen e moƴƴere eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah kadi eɗen jettiramo Allah e ngal ɗon geɗal eɗen jetta ɗen kadi oɗo ceerno mo ngannduɗaa ko kañum woni jannginowo ngal ɗo duɗal e inde makko eɗen calminamo eɗen njuuromo eɗen duwonomo nde o jogorto golle ɗe jamɓe caɗele kisal kala kadi ko janngaɗo nde Allah ɓeydata heen faamu tawa kadi o waɗi heen barke en calmini en njuurima denndaangal banndiraaɓe immoriiɓe e denndaangal jowli leeɗe ɗe walla e jowli diwanuuji wuro ngo arɓe tawtoreede geɗe ɗe renndude e meeɗen oɗo ñalawma ndelenno kamɓe fof en calminiiɓe en njuurimaɓe en jettiiɓe eɗen jetta mawɗo men e jinnaɗo men kawalaji Abdoulaye Bounasi Ndiaye mo ngannduɗaa ko kañum woni sababu ɗeɗo golle wawde fuɗɗaade haa yettiiɗo eɗen duwanoomo duwanaade baɗɗo moƴƴere ko haa dañaa e moƴƴere hee tan kono noon baɗɗo moƴƴere o annduɓe ɓe mbi gila nde o miji wadde moƴƴere nde Allah yoɓimo moƴƴere saka wonde o dañi gollude moƴƴere nde ndeke duwanaade mo nde ko haa daña e baraji ɗi o dañi ɗi eɗen mbiya yo Allah junnu gurdam makko kono kadi moƴƴina battaɗe makko ɓeydanamo cellal hisnanamo denndaangal golle makko e denndaangal golloɗe makko e denndaangal gollotiɓe makko sababude ndeɗo moƴƴere Allah nde o waɗani en eɗen jetta eɗen jaara e Alaji Abou Ndiaye mo ngannduɗaa ko kañum woni sababu haa mbawɗen heɓde ɗuɗɗo e juuɗe makko mo ngannduɗaa ko fayi kala ɗe ngullitiɗen koɗe ko ngullitiɗen tardata ko ɗon e jonde he o noddata on so ina heeɓi habra o habrondira e mum o habra ɗum haaju gaddaɗo o jaaboromo no foti jaaborade golle puɗɗe ko leelani ɗum noon eɗen jettamo kon Allah jaggu e ndeɗo darde e ndeɗo udditare e ndeɗo wellitare nde o wellitani en eɗen ɗum wonomo kanko ne yo juddu hen balɗe kono kadi yo moƴƴil hen battani yo Allah junnu jokkodiral ngal kadi ɓeydo hoolare nde e barke Qur'anil Karim eɗen nganndi ɗeɗo golle kala tan ko Allah jaabu denndaangal golle e kaw Abdoulaye fawe juuɗe makko ina jogii mo fawi golle ɗe e juuɗe mum denndaangal jamaaji ɗi e jumaaji ɗi kala hen geɗal fawa koye yimɓe koye yimɓe ngal leegal ko ɓen kalfinaaɗe e golle e caggal nde commission ŋaji ɗi kala leegal eɗen nganndi ina jogii commission jama muɗum mo ngannduɗaa ko on huufi golle jama kam kono wonde kadi ɗeɗo golle caaleji jumaaji caaleje janggi e Qur'an de ɗenne eɗen jetta mo ngannduɗaa ko kañum Allah halfini golle ɗe e yamirore makko kanko Alaji Abou Ndiaye woni kaw Cheikh Diallo mo ngannduɗaa duɗe Alqur'an ɗe caaleje ɗe kanko woni kuufɗo golle majje eɗen jettamo e ɗeɗo golle pattamlaniɗe ɗe e belliɗo ɓe ngannduɗaa ngarɗuɗe jonɗe timmuɗe ene wayno o gollima ɗum fodde mum hokki ɗum haqqe mum kala jiiɗo ittata heen Allah sababude rewi lawol gila fuɗɗode haa mottode kanko ne mbiyamo yo Allah yoɓ moƴƴere e darde makko o pattamlaniɗe nde o dañi hen yo Allah kadi ɓeydu golle ɗe o gollan haa Allah kadi newna ngalu denndaangal duɗe keddiiɗe ɓe wiyeteeɗe duɗal hee fof haa waawa dañude ni haa e gure taariɗe ɗe fofof Allah ina jogii ina waawi hattani e balɗowo en o ina jogii ina waawi ina hattani ñaagontoɗo en o ina waawi ina hattani yo Allah newna men ɗum fof no heɓori tawa kadi heɓii ko e yonko e dow weltaare kanko ne o golla ɗum fodde no duɗe ɗe ni e ko ɓuri noon taw barkuɗo Aliou Karim eɗen nganndi kanko Abdoulaye Bounasi Ndiaye caggal nde waɗani en jamaaji ɗi e jumaaji ɗi waɗani en ɗeɗo wude Alqur'anil Karim puɗɗaali ɗe o fuɗɗanima en ɗe eɗen nganndi ko noon ne kadi o waɗani en ndiyam e ndeer wuro hee eɗen nganndi hannde o e ndeer wuro hee ko ina wiyee nogas e goo o woyndu taw ko mini forage o waɗani en ɗum heen wotru ko sata jo waɗana woni waɗaani sifawu ndu ina waɗa sappo e ɗiɗi robin tottoɗiɗo ɗuma kadi ina seerda ina waɗaano sunna yiɗiri ni sunna wuro ngo yiɗiri ni robiŋaaji jeegom ɗi ko wonɓe keerori robiŋaaji jeegom ɗi ko rewɓe keerori ɗum ɗo fof ko mbele ina ustana en ɗam to wuro ngo kadi ina reeni kadi no sunna no wuro ngo yiɗiri ni ko heddi fof eɗen nganndi waɗa ko e jamaaji hee ko heddi woni heen ko waɗa e ndeer galleeji
ɗum fof ko haa mbaawen naftorade usta caɗeele ɗonka usta kadi denndaangi rewɓe ɓe yaltugol maɓɓe ɗaɓɓol kon ndiyam ɗum ɗon fof eɗen jittiramo heen Allah eɗen jettinamo heen Allah e oɗon jarno oɗon jaafo so tawi won ko manque haala heen ɗum noon banndiraaɓe ñaagaama yawfiya. bandiraɓe en paami no feewi ngol ɗo cimtol daɓɓol kanko Bocar Guissé kalɗo ɗo joni o mi sikki hankkadi madinnaɓe ala kumpaɗo mum sabu en gandi commission gardiɗo caaleje iidi ko kamɓe tigui dari ɗum ceerno ne jogui woɗɗo hoolare mawɗo en gandi kadi oɗo tata berɗe mo jiiɗen ko kamɓe tigui jogui on commission kuufiɗen golle ha gasni en gandi kadi duusuji men jamaɗi ko hono noon e goɗɗum hatta e daɓɓagol sharif men tedduɗo mo ceerno men hirjinno en hirjino mawgo yen dillu ko fati daɓɓagol makko kanko o Bocar moftanno ngal o deke Bocar ha joni so tawi Alaji Abdoulaye Walle rewni ɗeɗo golle e juuɗe Alaji Abdou Ndiaye halfinima ɗiɗo forage uji capanɗe e nder wuro Madina Gounass nogase goɗɗi fof golluɗa ɗum ndeke a juumani e musidɓe tedduɓe haade men woɗɗoyde nerenaɓe mbiɗen e gardagol almami maɓɓe e mbawa wasde rokkude ɓe konngol bismade ceerno haade nden noon monsieur le maire nanɗo e Mouhamed Sow Mouhamadou Ceerno Ousmane Sow omo ari lomtade ɗo maire meɗen o Elhadji Ahmed Tidiane Baro ndeke hade ceerno men ƴeftude konngol en gandi ceerno Mahamadou Bachir Tijani laajiɗo joni e batu ndu ndeke kanko ne ko ma wooda tigui ko siftini en ko fati e ndeɗo jonde teddude musidɓe tedduɗe ala no mbatten so wona totten maire men monsieur Mouhamed Siraji Sow o wettino ɗo konngol daɓɓol e inde maire Elhadji Ahmed Tidiane Baro on suma mbawen jokkude golle inchallah monsieur le maire sa darima no moƴƴi somi addi ɗo reedu ɗum jaɓata assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum salminama goto fof inde wonde yettode ɗum yawti oɗo tijiɗe hannde en dañi belama mawɗo ngam awde tawtorede ndeɗo jonde koɓe mbiri ni lomtiɗen ɗo hannde ko maire commune mo Médina Gounass hono Amadou Tidiane Baro ɗum woni e ɗanngal kono nde Alaji Abou Ndiaye keɗɗiniri en ɗum ɗo kanko kadi ne o tini ɗum o nini délégation mo timmuɗo yo ar tawtori ɗum ɗo lomto kadi denndangal conseil municipal garɗo emo arani fof so ɗum yawti koko gowɗen wiide ko tan ɗeɗo golle eko wona ɗeɗo fof ene wayno kanƴe fof ɓe gollana ko ceerno ɓe gollana ko dental ngal kono kadi ko mairie o Madina Gounass gardiɗo ɗum kamɓe fof ko kamɓe goni e wallede sabu ndeɗo lowre ene jeyano e lowre ɗe ganduɗa hoorema commune mo Madina Gounass so tawi o remi ndeɗon lowre tawan kadi o waɗi ko foti wadde walla ɓe mbaɗi koɓe foti wadde ɗum ɗon noon so tawi Allah newni hono Alaji Abdoulaye Walle Ndiaye rewni ɗum ɗo e junngo Alaji Abdou Ndiaye rewni ɗum kadi e halfinaɓe commission ngaji ɗi ɓe mbawi gonnade hon ɗeɗo golle ɗum ko hunde yettirtede Allah no feewi eɗen jetta Allah kadi ganduɗa hoore ma wona ɗum ɗo tan woni ko golla e nder commune mo Médina Gounass ɗum kaji Bocar haali ɗo joni ko fati e ndiyam ko fati e ganduɗa hoore ma jamaji eko nandi hen eko nandi hen jamono eɗen gandi enen Madina Gounass kala to jaaruɗa ene wiye wuuro ngo ngo liggi tan ko sifa keeriɗo biyeteɗo o noon ala to rewi ala to ɓaari so wona e oɗo alqurana e oɗo sunna e oɗo tijaniɗo ɗiɗo jamaji duuleteɗi ene mbirde kala noon ganduɗa hoore ma neɗɗo ko laamu so neɗɗo tan joguiɗo jawdi mum hono Abdoulaye Walle Ndiaye ni ari yiɗi tawtude en e ɗeɗon golle taw woni koye wallude en ganduɗa hoore ma ko poɗɗen wadde taw ganduɗa hoore ma ko dowuji ceerno duwayno gila hanki taw hande arani ɗum ɗo noon ko woni yettirtede Allah no feewi vraiment no min tawri kadi ne leegal ngal e sifa wona kadi leegal ngal sifa no jaɓɓorani e seereɓe ɓe kadi noɓe gardini ɗum ɗon kadi ko hunde weedeɗo yettirede Allah no feewi allahumma salli ala sayyidina wa sallim min salmini min juri monsieur le maire Mouhamadou Siraji Sow a jarama Mouhamadou Siraji Sow so tawi en garte makko enen eɗen gandi ko dariɗo lang e ɓamtade wuuro men Médina Gounass saabu ko ɓenni ɗo ko en jiino darde makko enen fof ko fati e fewrugol ɗiɗo identité ji Médina Gounass no jogui caɗele mawɗe ko fati e affaire d' identité ji ɗum ko hunde andade sababu muɗum
ko yimɓe ferɓe woni ɗon immodiɓe nokkuji ceesɗi Mali Mauritanie Gambie Guinée Bissau Guinée Conakry ɓen so tawi a wi ya heɓanɓe kamɓe to kayitaɓe wona hunde werde Allah walli hen kadi o arti e darde wonde kanko jogitani en état civil e ñaaguima Allah tan nde Allah wallatamo o ɓeydo tinnade kankone e wallude en e oɗo haaju mo ganduɗa enen fofof eɗen kucciten enen ɓesguji men ɗum ɗo fof noon ha joni ko jaɓɓagol ceerno Mahmoudou Dialaluddin wallahi mo handi e jaɓɓede sabu hanki Elhaji Abdoulaye haalino walla ko won kalɗo hanki e batumen hanki woni ko Dialal diine ceerno Diankasa gonga tigi ko Dialal diine o yahata so wona hono ɗo hono ndani ujitgol jumaji ujitgol jamaji ujitgol juɗo Qur'ana ha e ko nandi hen e dakaji joni o ha joni eɗen daɓɓo ceerno o eɗen bismomo caggal e monsieur le maire bismomo jaaten koye ceerno Alhassane Amadou kamɓe tigi jogaɓe konngol hankkadi woni nere naɓe fof en pari e maɓɓe sowona jammo Qur'an inchallah ceerno bisimilla amin ya rabbal alamin ceerno a jarama ko kamɓe tigi goni délégation imam juma men mo neere sikki ala so tawi neere arama tawde Allah jaam lawol rewi ɗo reftiɗo ko ma ɓe gara kamɓe ɓe yettitade e kewal joni o hade men arde e ceerno men khalifa men cheikh Elhaji Mahmoudou Dialaluddin ceerno Mouhamadoul Bachir Tijani nan ɗo jooɗi ma en tottumo konngol so ɗum ɗon ni ma en gartu ha joni Elhaji Abou Ndiaye mo ganduɗa ko kañum tigittoɗo ɗo fondation ceerno wolle Ndiaye dokken ceerno konngol guila hirani beele o wawa juulede fitorɗo galle to inchallah rabbi ceerno Mouhamadoul Bachir bisimilla ma الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد التجاني وعن خلفائه ومقدميه وأهل طريقته أهل البشر والتهاني caggal nde jettuɗen Allah juulɗen e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam caggal nde jettuɗen Allah juulɗen e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam barkinoriɗen jokkorade cheikhina Ahmad Tidiani caggal ɗum ko salminde ceerno men jiɗo men jeɗu men khalifa men jokkorgol mum faade Allah subhanahu wa ta'ala o cheikhul haji Ahmad Tidiani Ba allahu juutno gurdam makko tawana wondi e cellal e kisal e sembe e aafiya o ɓooya ɗowde en o ɓooya naftude en ɓooyen naftorade mo heddade e yamirore e heddade e ahli alhamdulillahi rabbil alamin ceerno so salminama juurama ñagama to awu fof en naahi ɗo fof en nakkiɗi e ceerno alhamdulillahi rabbil alamin en calmina noon mawiyuno hawriɗo o ceerno Mahmoudou Dialaluddin addani men ko ƴeftire konngol addinen ɗo tan ko ɗoftorede e barkinorade gollal ko
tawno ko batu Allah won kaade ko batu alquran yimɓe noon ko tawtoreede barki loraade weennaade moƴƴere Allah heɓe heɓe yimɓe ko wonaa yettude konngol alhamdulillahi rabbil alamin yettude kadi sababuuji ɗi ne keewi no rewnoo fof haa yetti Alhaji Abou Ndiaye haa yetti Alhaji Abdoulaye Wolle ɗin sababuuji fof en jettiiɗi sabi ko Allah wii e hadis al-Qudsi al-Jalil وبعبدي لم يشكرني إذا لم يشكر من أجريت نعمتي عليه الذي جاء يتاني so yettani mo ndewnu ndema e juuɗe mum ha yettini yaɗo ko yettini fof jettuno makko en yokkata ko wisɗo yettani sababu ɗum noon sababuji fof en yettini alhamdulillahi rabbil alamin wonade nde wonno Allah no lewni eɗen jemiɗo radio Baraka FM keɗen kettitare sunna ha gasi keɗen jam waali mo Taha Moussa Ba ko ɗon nanɗen ɗerago Alhaji Abou Ndiaye rane mbiɓe inchallah so tawi ngal fuɗala woni tawtore ndeɗo jonde alhamdulillahi rabbil alamin tawno ko anduɓe mbi أفضل ما يتلى وما يقال وخير ما ينفق فيه المال تلاوة القرآن عند الناس كذا روى أئمة القياس وكل مؤمن يكون حاله وكل مؤمن يكون جنجي وكل مؤمن يكون جنجي وحال الله من القرآن كلا حاله يكون جنجي القرآن كل من ولده ko ɓuri moƴƴude ɗo jawɗele no nasƴe ko alqur'an ɗum noon woni ko Allah jawɗaga wonde waɗi jawdi ɗo nafka fof no moƴƴi haade ko hori Allah rokki en ɗon kono ɓuri moƴƴude ko alqur'an anduɓe fof naka weeni tawno ahlul qur'ani yambori ahlullahi Allah wi so tawi goɗɗo ɗi koreeji koreejo ɗi alquran ɗum noon waɗi ko hunde mawde alhamdulillahi rabbil alamin en duwanto noon ɗon duɗal o o jogii mune yo Allah ɓeydu muneeji ɗi sabi ko hunde mawde wonde wiyama wonde janngowo alqur'ana walla wiyama ko ndiyamɗo alqur'ana asbataki namdataki wittodirtaki nelawmadaki wala yuhasabu wala yusabu ahlul riwayati jami'an kami andi fof noon mbi ɗum ɗon ko hunde mawde awwalu ma yashfa'u fi abihi wa ummihi wal ukhti ma afihi nelawmadaki ko e tefoɓe o jeeya kewa tefanal ko heewine ɗey kanko nder qur'ana wawno ko tefande fof ko baba makko o reftine hen nene makko bandiraɓe makko worɓe e rewɓe e dowɓe hen fof rewɓe andi ko hunde mawde alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo kadi ɗum woni sadaqatin jariya ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ida mata ibnu adam inqata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu ɗi adama so maayi golle makko hankkadi mbaarama so o hoori korkaji makko ko temedere ɗuminde heɓay kadi ɗuminde korkaji temedere makko woni juulɗe ujunere e juuɗi par ce que kala ujunanga o waɗi hankkadi ko ɗon mbaarete golle makko kontinta so wona e geɗe tati woni sadak mo ngannduɗaa caggal makko no kontini ɗum woni ɗum walla jallaa wala ɗiɗo boyɗi ɗi kalɗe ɗiɗo jumaaji nafaqiji bil qur'an ɗum woni sadaqatin jariya walla kam o acci gandal ngal ɗiɗo naftore caggal makko ɓe ceerno Mouhamadou Jalaluddin en ni alhamdulillahi rabbil alamin no mbaɗɗi fi defte ha heewi taw kadi fof koko rewrete Allah
ɗum ɗon kadi kontinata caggal makko yimɓalaaji ko mbiɗi walla o jogii ɓiɗɗo moƴƴo peewɗo walla ɗuwono mo caggal makko ɗum ɗo woni ɗumen ndeɗo nande alhamdulillahi rabbil alamin en calmini en jafnima en jettii kadi tawtoraaɓe ɓe fof kala gooto ko wonno faanare mum e ɗabbe ɗo yalla yettinan ɗum faanare mum allahumma haajuji ɗi ndewna ko laaɓete ko Allah jeeya buñayi ande Allah no hokkuma wune e ƴettinoɗa ko fof woni jentuɗi tawde ko gonga Allah yo Allah ɓirdu muneji yo Allah ɓirdu muneji jaayi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam mbiɗen jafno noon e ɓamtude konngol e yeeso ceerno Mahamadou Jalaluddin ɗon no jumowo wi ina sumtu an nasbil kalami takallufan fa samtu ablahu fi jalabil mashhadi ko deƴƴiram min ɗum ɗo ƴeftude konngol assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe mataw en beltima no feewi on en beltima ko ɓuri honno beltoton nden kewɗen hettade noon ko e radio o hande kam eɗen ene ɗuttidire makko ko bache aɗa seeɗa ko jawol kari ko wuraade ceerno Mahamadou Bachir Tidiani Allah walli en gila ceerno men halifa men Cheikh Alhaji Amadou Tidiane Ba artirani en waɗore wure ndekiti yo ko nafoore maire sabu hay goto en eɗen humpako en mbawata juunude sabu eɗen huttodiri e makko ɗo inchallah eɗen payi joni e lewru tedduɗo ndu mbawi ɓurɗu kadi andude woni ka joni o paaren koye Alhaji Aboubacry Ndiaye mo ganduɗa ko kañum tigi joɗaniɗo fondation ceerno Wolle Ndiaye wallahi ceerno Alhaji Ahmed Tidiane Ba al Khalifa mi jogui makko hoolare kanko Abou Ndiaye ceerno Mahamadou Jalaluddin oɗo ko kanko tigi soddimo haa e yeeso ceerno caggal nde jinnaɓe makko mbannomo e yeeso ceerno kanko ceerno Jalaluddin o ara caggalam goɗɗo winɗoɗo ɗon laabuda heeɗanno ceerno ko ceerno Jalal tigi wonnoɗo kanko doganno o jogui micro makko o jogui ménatoɗo makko o jogui kuɗol makko e kaye makko kala ɗo ceerno ñalli waali ko kanko ceerno Jalal mo jogui ɗin kayji ko ni fof so moya heɓatan joni ha ɗum tongue ma o jiɗa ɗon kayitaji kewɗi woni tima noon pour wadde décharge golle ɗe o nattini ɗon Alhaji Abou Ndiaye ko ɗon o yeeri ha o ɗoɓɓiti e lesde ceerno ko needi ceerno o jogui e fofof mum ko ɗon woni ha joni ɗo Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye yiimo hoolimo yiɗimo jilliɗi ceerno men halifa men Cheikh Alhaji Amadou Tidiane Ba yiɗimo hanfinimo ɗeɗo golle nde wonno mi wiyo naane ɗeɗo golle ɗo anni golle nde wuro men teguimo Madina Nas wona golle seeɗa namdi ko kaaɗo droit o namdaki gandal kewgal ala yo joomum tan won aɗa woni droit ha heewi aɗa yaada e barke on tuma kala haaju gimmo naɗo gasnawone naade e joni ko jimmi haalde ko jimmi wiide ko ɗeɗo golle ko 100% Madina caggal duwawo ceerno men e ñamirore Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye halfinimo kanko Abou Ndiaye yo gollamo ɗeɗo golle ɗaɓɓade kilo caali wona no huɓere de mbeɗa ɗo ko caali won ɗo walla huɓere jaɓoɗe huɓere won ɗo de ɗaɓɓade nde holko wonno ko caali aha ɗono jari lattinde hande kiɗo ndeɗo huɓere no jiɗon kono 12/9 wonno kala suuti ɗiɗi mawɗi sabu ceerno o jogui temedere e capanɗe joyi almum est ce que maɗa keɗɗoɗi programme maɗa keɗɗoɗi ɗum inchallah so wi won 100% Madina woni Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye Madina aywa Alhaji Abou Ndiaye Madina masabu meɗen maɗo huɓere nde o 100% kadi neere woni Mouhamadoul Mansour Sy kanko woni huɓere nde ko noon ha joni aywa mouleur mawɗo huɓere nde ko neere naade kadi ha joni woni Saydou ko noon ha joni peinture Ousmane Sy wonde ko neere naade ko noon ha joni aywa Karole ha joni ko neere sabu ko afiye neere afiye ɗiɗimo e baaba ko ha joni ko ɓiɗɗo men
bammaɗo kañum tiɗonde ko noonne kadi courant wonde ko aruli neere ko noonne kadi honkoɗo kadiɗo ko ɓeeɗon joyo golle nde ko ɓeeɗe kamɓe fof koɓe 100% neere ndeke ɗum ɓe jettiɗum Allah no feewi ko yibde e jingol e kiram ɗam alaji ablaye wonde njaye oya jogii ko ɗum woni ko alaji abou jawɗi e gollude e goɗo tigi mumen e woni matériel kewɗo wawɗo ko soodeyede Dakar e Tamba min keɓi toon laabi kono fof de yamin koye soodo e mbaɗi gunas so gartanna heen yo arta malgré hawri ko maɓɓe sudi fof matériel fof ɓeyti kono haɗano wiɓotode hay huɗe no meeɗa yaɗitata ko ɗon profiten taw enen en ngala konngol en nantinoɓe tan jetten ceerno o heewi gollanteɓe mbaɗa kosde braco français wiyata ko kolodira juuɗe ma mbiya min de ko gollanteɓe kono oɗo ceerno gila min puɗɗiɗo e golle minen makko dawɗa e golle haa golle jaa ene ɓuri weltinde heen kadi konngol golle ɗe timmani hay lebbi tati timmani haa ɓe jaara tan ɓe koɗe puɗɗa koye joni timmani lebbi tati koɗe lebbi ɗiɗi e hunde te kadi hawri kadi ko e paliɗe ngari haa kewi sabu woteji ɗiɗi heen ɓennono ko heen juuɗe taske ɓennono ndekete hono ɓe junnade haa ɓurta jinmi ko andi ko on jingol wol Allah jaabu njaay jogani en taw jiida e jingol ngol Allah tabla wole njaay jogani ndeke jingi to ngari haa ɗo ene jogori moƴƴi e fewde haa joni e settinde mi toone joni jingol leernaɓe ko heewi ɓe mbaɗi ɗo ɗon wonade ɓamdani rende maçon meɗen mbiyano koye wat 12/8 o ɓeydi hen métre goto sakki suru makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe fof de ko haala en famde tigi golle ɗe holno jaaruno joni o ala no mbatten sabu hiiri mbiɗen ɓe nangiraɓe ceerno ha futuro so nastoten alaji abou diaye konngol o wawa yettinde e inde fondation ceerno wole diaye Allah jaabu bisimillah non bandiraɓe mi calmini on wonde mo fof kadi jimɗi taw wonti e kadi noon waɗi fof mi calmini ceerno jaari diin mo darten ɗo e darande ceerno arde ɗo kadi notade jimɗi ceerno kono arde ɗo kadi jimɗi ɗo ceerno sabu eɗen gandi arta ɗo sowona ko ceerno yimo yaade yimnama wadde ko e yimɗo ceerno andi mi calmini mawni men ceerno sehil ɗiɗi ceerno honde basiru ceerno ousmane thiam mi sirere yaade samba jema hatalama ene fof on ganduɗe dardimo enquête e jarano de président madina gunas walla e ɗiɗira ɓe ka en jettimo noon no wiiri ɗum ɗo holliri ko hunde makko sabu sino goɗɗo wonno ene wawno wiide abou diaye tan ene ko awi kaake e tanko ari jom hakkillam tum haalade ene wawno wiɗum fof sabu ambassade kono ɗum erande o kam noye naani o yettiɗo ɗum ɗo holliri golle ɗe ko golle makko allah ne wawi ɓen fof mbayi madina ko naati jaara yeeso en calmini monsieur le maire mamadou silaki sow mawni men sehili men gollotiɓe men ila ɗum arani ari inde élagan ñam goro ɗum waɗa ko woni maire ɗukko eɗen mbiya bisimilla makko kanko e conseil ganduɗa ko kawnasi touré ganduɗa kam halfina kala ko fewti e enɗa social ɗum noon wiirete e nder gueɗi o ɗum ɗo fof ko golle makko ɗum woni no wiiri ɗum ko naso wadde ɓe gari ɓe notade inde élagan ñam goro eɗen mbiya bisimilla makko en calmini dendagal ɓe ganduɗa ene tawe ɗo e artade hen noon ceerno amadou babou ibrahima thiam sabu so ɗum ɗo waɗi hande kanko woni sababu o ko jabde janggude sababu o ko jabde rende deftere Allah nde sababu o ko janggude gasna ar kadi jaɓa jangguinde sababu o ko jabde arde ñagade ha ɗum ɗo wawi dañade wadde sen ndendi ɗo kanko woni sababu en jettat noon musidɗo men Abdoussalam Ba mo ganduɗa hande en tawi eɗen leydi Zambie mo ganduɗa ɓe suudu kewi e men immade Zambie gila o artani ɗum ɗo lawol omo ɗaɓɓa nde ɗon campagne hano dañirani wadde so wimoɗo yaw hande yetti eɗen beltonomo hen kanko woni darno ko tiimi jiida e bandiraɓe woɓɓe en jetti jangguinoɓe Qur'an taweteɓe ɗo ha e jangguinoɓe Pulaar taweteɓe ɗo e kala mo ganduɗa ene daari ene wallita ceerno e darno e daari nde e nder Madina Gounass e kala taweteɓe ɗo dendagal leyɗe Madina Gounass en calmini kadi ɓe ganduɗa ko commission ngaji yimɓe gomuji tabinaɗi golle
inde fondation Ceerno Wally Ndiaye ko e hedde nas jamaji ɗi jumaji ɗi boyɗi ɗi ɗiɗo Qur'an ɗe jokere en ɗam balla hiskiye ɓe e kala ko neɗɗo darna hen ina walla inde Kawra Abdoulahi Wally Ndiaye ono fof min calminimo en calmini kadi bandiraɓe men Jeyankoɓe kamɓe kadi en mbiyo bismide mabɓe e tonne so tawi ɗum ɓenni bandiraɓe tedduɓe ndeɗo jonde ko jonde yettugol Allah no kewɗen wiide e kala sahaji e ndeɗo feeñande nde oɗo jiyaɗo Allah feeñiri ina walla bandiraɓe julɓe ina walla miskineɓe ina walla woni kaw Wally Abdoulahi Wally Ndiaye no kaw Cheikh wi en naane kanko ko haawniide Allah e kawri ɗum enen fof eɗen nganndi holko woni darde makko holko woni golle makko hol kadi ko woni yiyande makko hannde min kam hay gooto ko wiiɗa ko woni ɗum caggal nde Allah rokki mo ngol o waasi huccindemo e ko Allah yiɗa min de wiyaani o ngalu Kawra Abdoulahi Wally Ndiaye ƴetta ina naanna e fijirde so tini a ƴetti ngalu makko no naanni e fijirde an anndi hono mbaɗa kono so tini ngalu makko wuɗo mbaɗɗa haɗo ɗo koko rewi Allah koko jokki en ɗam ñande fof mo ɓeydono ko noon jiruɗe ɗum taki eɗen beltanimo on wawno feeñirde ko wona hono ndaani kono makko ene kewi e nder yimɓere nde ene jogii hono ngaluji ɗin jogii ɗi ene mbaɗa balle hono e watta kono taw wona hono ndaani waɗi meeɗa yiide min so tawi won jiiɗo goɗɗo kadi yo ar haalna kam e nder lebbi sappo e goo jaareten hannde ɗo ɓe majjeguna eɗen jaara e sanciji nogas jamaji jumaji ɗi jiɗo Qur'an lebbi sappo e goo jarani ɗum haala ngalu mbele won neɗɗo yiide ɗum wona hay laamu e nder wuro woto hay laamu ñaaɗi wat sanciji nogas joyi e nder lebbi sappo e goo so woni jiiɗo yo ar haalna kam wona laamɗo wona gaw e kanko o Allah rokki ɗum Kawra Abdoulahi Wally Ndiaye waɗi ɗum ɗo e nder wuro goto te wona oto ɗum ɗo feeñi jiiɗen waɗa may waɗa gam on waɗa leydi zambi e juuɗi e nokkuji goɗɗi ko wona feew surtout ko Allah huccidimo ɗum ɗo mo waɗa leydi kala enen kay hakke men maɓɓe ko duwaɗo yo Allah jiɗɗu ɗum ɗo tawi ɗum ɗon ko jiɗɗi ko nafoore nde Allah rokkimo ngol ngu ha gasni kanko Kawra Abdoulahi Wally Ndiaye no mbiɗen e kala sahaaji nde o heɓi ngol ngu o gayni o ƴeewi ɓe alɗuɓe waaɓe no makko ngoni e waɗde heewi nde neɗɗo darni fondation tawi fondation mo darnuɗa o a darnata to baŋnge kayitaji haa gasna so tawi o jaɓama laamuji ɗi gonɗa ɗo jaɓi fondation jaha a ɗaɓɓoya balle so tawi a dañi balle ɗe a gasni gadda nanna ɗum e nder fondation jitta hen ko jiɗɗa ko maha galle ma mahana bandiraɓe ma e onen mbiya heddi ko seeɗa jaltina mbiyan ɗo ko fondation ɗi waɗi fondation ka ɗum waɗi kanko o darnu fondation makko fondation kadi mo ganduɗa wona national wona Sénégal ko fondation international ballowo arde ko fof kamɓe fof ko fewte islamɓe dari ko nana hen cuuɗi o ngalu ngu o dañata ngu ko ngalu ganduɗa ko laamu ceer o tampan ɗum ko waɗine makko eɗen gandi o ɗanni ɗo ko 1972 o yimmi ɗo yehi ko Bamako o yimmi ɗo yehi ko Abidjan o yimmi ɗo yehi ko Zaïre Congo o naati leydi Zambie hawo dañi ɗum ɗo ngalu eɗen gandi holno woni ñande ɗaɓu sago jogni haala e tawtere Tidiane Sy en beeli e ko nandi hen omo mantamo kanko Kawra Abdoulahi Wally Ndiaye omo haala e makko téléphone o wi wonde nde jamantere ɗe leydi mbaɗi jontade e tolni ko Moussa Traoré oto mo ganduɗa lamɗo leydi wawa ɗum sodde e teddiniri ɗum Moussa Traoré e on saaha yontonoɓe e leydi Sénégal to banggue jamantere nde jontade codani ko Senghor oto mo ganduɗa hay lamɗo goto wawa sodde ɗum hoordi codani ɗum Senghor o wi an noon Alaji Abdoulahi Wally Ndiaye nde jonteɗa nde nde gonɗa jamantere jontaɗo nde ko e nder leydi ndi ɗaniɗa ndi a jeyata dañƴa leydi e nder leydi ndi jeyanɗa hoorema mbaɗɗa toon gese aɗa daña toon a naftir bandiraɓe julɓe ɗum hay goto daña ɗum so wona an Alaji Abdoulahi Wally Ndiaye ƴeewi ɗum gonga o jogui gese ko mayilaji jogi e nder leydi Zambie omo golla omo daña kañum so dañi oɗon kañum hakke ko yiɗi ha ande wonde ko dañata ko wona funti ko dañiri ɗum wona e fenade ko dañiri ɗum wona e jam ko dañiri ɗum e kala hitande waɗe ñalawma goto option ñalawma hollirde holko dañi e nde ko hitande banggue ngalu o dumunnaji ɗi renti sekotoɗi Dubaï o nodda halifaɓe leydi Dubaï
sabu sa woni e leydi ko e mairie soɓe ganda holto keɓata ko jogiɗa ko ne waɗi tampima holla wonde ko dañi e ɗeɗo hitande ko immi ko ɗo ko ni waɗa en ji sahaji ɗum jiya sijaw ɗum jiya bakane ɗe ko nandi hen kollire wonde e nde hitande ɗum ɗo on nani ɗum ni so dañi ɗum ha o gasi o ƴetta ko jiyani hoore makko ko aadani Allah ko o namna ɗum e nder fondation so tawi on nani ɗum e nder fondation woni omo yaltina on ɗum ɗo omo yaltina andi ɗum ɗo kam o yaltindi ko Allah oɗo Amadou Thiam ne wawi tamo andi Babirema Thiam kono kamo anda Amadou Thiam heewi kadi ɗo waɗi moƴƴere haw gasni so tawi mi wiitimimo ñalawma naggam eɗen mbaɗa naggam o wi holde mbaɗoɗen ɗum moƴƴi en mbiru alaji bayrusi en mbaltimi ɗo machine omo gandi million ɗiɗi poti ndew ari bureau mbi nodda yo jaadu o wi ko holde mbaɗɗen ɗo teeɗo foti million ngaji woni hen alaji bayrusi nan ɗo ko seeɗa wadde firti kanko wona ngalngu woni haaji moom ala ko waɗande yimɓe ko nafoore yimɓe woni ko sohli ha yetti oɗo ñalawma hannde ha e goɗɗum kadi ɓe jogoɗe wadde heddi en keeɓi ballowo en keeɓi ceerno en keeɓi ɗum yamiri en yo en gonno Bathily Gounass en keeɓi ballowo Allah rokki ndol ene walla Bathily Gounass o ñaagi en ko kawra o wi on ko kawre gonon noɗɗe ko onon Bathily Gounass naaɓe jiide yuma e baaba ñaagi on caggal ɗum keɗɗon ceerno kala ko jiɗɗon mi waɗano bandiraɓe holko hikki kawren jiide yuma e baaba keɗeɗen yamirode ceerno kala ko jiɗɗon mi waɗano ko noon jiruɗe ɗum so wona kawra ɗum ko wawa dañade jokkeɗen ɗum jeeheɗen jamma ko ko ari gonɗon tan weltare amen e gargol mum ɗo te gandon gonɗen koye fuɗɗode gonɗen en cuwato eɗen gandi cellal ngal nanɗo koko yehete hen ɗum ko fuɗɗa hen kono suwato ndemaka nanɗo ken jahoɓe hen en puttaki hen taw bandiraɓe tedduɓe laabi men ɗi nanɗo goɗɗum e goɗɗum nanɗo Allah en rokkimo o wawi wadde wadde ɗum ɗo koye fuɗɗode gonɗe fuɗɗode nde ko ƴewden beele ko nokkuɗum gone wawi wonde walla wawa wonde beele ko Allah jaɓuji a halfina ko wawi wadde walla wawa wadde beele ko Bathily Gounass naaɓe dokka ko en jiɗɗum walla jiɗaɓe ko test woni test o timmi lebbi sappo e goho eɗen dagana hiɗade so hawre minen jomiraɗo yo Allah rokku en jettimo jettinen timaji ɗi jettinen jamaji ɗi jettinen buɗe Qur'an ɓe jettinen boni ɗi woni footo suji ɗi e ko wona kañum e kala ko immani ngam ɓamta e Bathily Gounass Allah rokku en wawde yettude ɗum beele ko jiɗen ko en wawa laatade bandiraɓe min jetti on min jarnima on kadi min ñaagui on duwaw golle ɗe ɗo gona golle pamare ko golle ñaagete duwaw goto ɗum fof heddi amin ñaagui ɗum duwaw fewde amen ha yettomo kanko mawɗo Allah noon tiɗi gurdam makko rokkamo cellal rokkamo sembe rokkamo takkanɓe mbaw ɗum ɗo hay jarama o sohlani jarama o sohlani hen mante o sohlani hen goɗɗum e goɗɗum so sohluno ko nanan koɓe rokkata so tii nalade yimɓe gomo wiyata a jarama ɗon ha day makko ɗum nandi hen firti ko goɗɗum sa jangganima Qur'an o ɗuɗɗi million ngaji rokkuma sa haalima Qur'an o welta ɗum ko noon jiiruɗum tande kalanmomi moƴƴere ɗum tawa ko yeesam ɗum tagi mbiɗa welto e kalande moƴƴere e kala saaha tande kalanmo moƴƴere ɗum tawa nder yeeso ɗum sohli moƴƴere nden watte tande kalanmo goɗɗum ko wona kañum yo waɗani hankkadi goɗɗum wonde donc ngal rokken wawde hawrude heɗade heɓidore ceerno ɗum ko wawa latade beyride kala on jiiɗaɓe Allah jarama on jarama so Allah jaaɓi ñande dimanche gawo kadi min noddi on en mbaɗi forage mawɗo legal sifawo programme mabɓe bismillah nani ni onne kadi ko ñande dimanche oɗo garowo dañiɗen ƴettude caabi ɗi to banggue forage o eɗen pawta ɗum e juuɗe legal ngal e nder hen o wallitiɓe lebbi joyyi jogaɗe courant forage o so hawri e wiɗen jomiraɗo ƴettude ɗon kadi neɗɗo mo ganduɗa ene gonɗon ene yooɓe e kala lewru fof koye ɓamtade nokkuji ɗi non bandiraɓe fof kadi noddama toon ñande hen so an jiiɓi gare kadi kawren toon mbaɗen toon ɗeɗo jonde kadi jetten mo Allah kam kawne toon en woni jaam no bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama jarama Alhaji Abdou Ndiaye ma taw ko gonnomi yittude ko wonnomi gadama ko fof en ɓeydima famde ceerno Amadou Sall yettimaɗo joni en gandi ko e seerenɓe jangginoɓe Alqur'anul Karim e nder wuro Bathily Gounass woɓɓe ko mantini wodiya ceerno Abdoulaye joni ɗum jogi wurtide e hollemaji maɗe sabu galle mbaynonaɓe wonno ni dentalngal fof no foti ɓe mbiɓe joguima konngol jettor ɓe kalfini ɗum ceerno Abdourahmane Sow eywa tawde kadi ceerna e afiya woni jamane afiya e jama meɗen amana kamɓe fof ɓe gari ɗo kamɓe ɓe adi ɗo ko jaɓɓade e tawtorede meɗo moƴƴirama e garɗo ceerno an bamo jama afiya ma waɗi dakor konngol heɗeta sa o heedi futo weli kadi e leyre ƴewri joni noon
alaano mbatten sona ceerno abdourahmane o wi o yettina konngol jetto taw o lotti ɗum ko galle mbaynanaɓe e kuuɓal e denndangal leegal leeregal walla arɓe waɗe ko on tuma inchallah ceerno mamadou jalaluddin e fuɗɗa alhamdulillah ceerno ahmadou ammar ceerno mo ngannduɗaa kañum tigi ko geɗalɓe ceerno kamɓe ɓe hewtide o joni mi yeeɗa ko tooni maɓɓe kamɓe onon ɓe heewi yaarude Conakry ayinneɓe ko tooni maɓɓe nani ceerno ko tooni mo nani eywa kankone ceerno ahmadou ammar ceerno komo ngannduɗaa ko kanko tigi ceerno halfini denndaangal duɗe alqouranul karim gonɗe ɗo e Médine Gounass e ko taari ɗum yo wallondir e muɗum e ceerno amadou jalaluddin mo ngannduɗaa ko kañum tigi jogii duɗal ɗum hustina yo ngannduɗaa e waɗa golle laaɓtuɗe wayaɗo e investir ɗum no waɗno ceerno amadou ammar bisimilla ma toon ceerno abdourahmane ha wettino konngol inchallah konngol jettor ha wawitin inchallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم بندرابي مسجد الجبر تقدر يتلي على يدون جلال محمد صلى الله عليه وسلم وين ملاد الله كبركة الله كما إلى المؤمن وان يجرب في شأن الله تعالى يندم إلى النبي مالين بركة وان يرحل قصير من وجود من ده ونشار من خارج من شار على جام تجان ده إلى نياقو الله على جون نقولنا ما يوم يرنجلي نقولنا ما فنفورين فنفورين يميني بشار من شارو يبغوا ما شارو يبغون على شار عبد العزيز رحمة الله عليه يسلمين ده شار من شار محمود الدين محمود عمار شار محمود البشير إدنا على شار بجوري الكلام كنت مني كم كشار أحمد إبراهيم الشام مغمد لا بكني موني سباب ندير جند تبيو كم موني سباب ندير جند لمغني كوانا لوكو الحمد لله رب العالمين وكم كوانا لي سباب ده ولد مجيء من القرآن الكريم يود الأبان نياغاد رود الفكرة هايتي ويتيو تبنجتا تبنجارا كونو عبد السلام مغمد لا بكني دري الدرد ina rewi ene ñaago ene yiilo ha Allah waɗi yettiɗo ɗum so ɓen ni banndiraaɓe musidɓe tedduɓe jangginooɓe alqur'anil karim wonɓe ɗo e Madina Gounass ene jetta Allah ene belti ene nguwono Alaji Abdoullahi Wale Ndiaye e nannude konngol ngol ngo ngannduɗaa kañum hannde Allah renti golle ɗe wona ko jaari jimo gooto ومتى النبي صلى الله عليه وسلم هاوي فأنت باب الله أيمري وقوم غير ذلك أنني أبو جاي بيجي فأنت باب عبد الله ولا بكل من وقوم غير ذلك أن عند فأن الله دمل فيا عبد الله ولا الله وجه إن جاي الله وجه بين نوع أول دمل فأني أقول جنان الجنين وبالقرآن enen belti ko abdoullahi wona e waɗandere ko en jii ko rawane alhamdulillahi rabbil alamina o waɗi hen ko fayodi min ko koɗo ɓendugo ɗo ka batti humtade sani nden koɗo humtuno noon ko goti walla karaw walla hamsa walla koɗo ɓendugo ɗo ka sababu abdoullahi walle e sababude damal abdoullahi walle woni abou ndiaye batti humtade sani yettude Allah nde wonno mallam yeskuri sababa ceerno la yuskurilla Abou Ndiaye to gonɗa babu Abdoullahi walla ɗo dennagal jangguinoɓe Qur'ana ene beltanima ene duwanima ene ɗaɓɓe ma kadi ha joni jangguinoɓe Qur'ana ene jogui caɗele eɓe jiiɗi jangguinde jangde moƴƴere jangde wonde fayida kono alhaaliji caɗele aduna ene kadi ɓe jangguinde no ɓe jiɗiri ni eɓe jiiɗi jangguinde kono caɗele ko paani ɓe alhamdulillah rabbil alamin o fuɗɗi gueɗe e caaleji hande jangguinoɓe hewɓe ene jogui goƴƴaji ko jangguina alqur'an to ndugu ari ɓe jangguinta so naangi ari ɓe hen jangguinta caɗele barameji nan noon kadi ndege ɓeyde ko anta babu abdoullahi min kulli min wafaw min hayri la yadkhulu calminoma teɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi aleykum salam machallah gonɗo wuttan jaade ho an kam mi arani en ɗo kam joni kan kanjima dal
alhamdulillah ceerno gonga min yiɗano jaggude on ɗo hawa saaha kono noon alhaali o ko noon yaari sabu ko wonɗo ko yiɗi haalde ɗum ne heewi no feewi taw ɓe kalata ko fof ko renata ko wiɗi e ceerno alhaji haruna dia mo baamen ceerno haali diop mo ganduɗa almudo o ceerno ko toon tiɗi o jangi ko toon o reeni qouran kanko o monɗo min jinno walla galle o ene yinno ɗotino konngol o barkino waasi ko konngol gotol taw ko konngol haajoji jettor ko faati e denndaangal jannginoɗo alqouran woni ɗon sabu mi wiino wonaade denndaangal jannginoɗo alqouran e nder ummati wona neɗɗo gay jaɓɓaade jaɓɓagol ma noon ko jaɓɓagol ceerno mawɗo ko jaɓɓagol alqouran karim ceerno haaron konngol gotol ceerno amadou ammade yettima mo ngannduɗaa kanko tigi ardi duɗe ɗe te hay gooto yiɗaa ɗo ɗippude yiɗaa buusde masalan dillude so wonaa taw ceerno amadou jalano diini aywa yottini discours muɗum maano ceerno haaron Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mengada tinggi ni calon ini menjadi Allah menjadi Rasulullah SAW menjadi Sayyidina Muhammad Taala. Menjadi calon hari yang Sayyidina Muhammad Taala. Kemudian menjadi hari yang menjadi Muhammad Wala balde inshallah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan ni saya dia juri ko saya punya dia amma saya pun bersikap kurang lagi. Ini saya dia ada yang menjaga tidur. Ini tu ada yang mengajar cara mengajar cara mengajar media wala sehingga kalau dia mengajar mengkaji cara ini juga kami punya cara yang nggak suka nominal ini hari ini suka ini suka jadi ini kemudian hari ini kita kami punya cara yang biasa kalau pada dulu oleh tiga berapa kalau kita kapan kalau Wali jadi golongan yang biasa, wali kita lihat. Nominal ini aksara bangsa, ada penjarahan yang meski dimaku, yang dia cendil dan tidak berapa. Mereka bicara, tetapi ada yang dapat malas, kan berapa. Yang itu dua, yang itu dua, jangan enggak siapa. Yang mengajar Allah menjadi kalau juga. Sebagai pemimpin mungkin siapa. Wala waktu ini aku akan punya lagi wala terjadi. Mengalir beruntung ibu juga dengan yang menjadi dengan Subhanahu Wa Taala wala terjadi wala aku lagi untuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Intimido kadi andude ko ganduno nde seeɗa meɗen ɓe ceerani andinde en enen fof en neɗɗo goto ko yooɗi waɗi ɗo joni ngal ɗo duɗal ngal jiɗen ɗum ceerno ahmadou ammar ceerno ko kanko ceerno yimino yo anno diide duɗal ngal ɗum woni ko mbiɗen nane ko ceerno e hoore mum andi en garti ɗo kadi ha joni ceerno mahmoud jalaluddin ko kanko hoore makko kadi ari uddide duɗal ngal ceerno ahmadou ammar ari tawtimo hen e 12 demo e udditgol ngol o andinimo ha joni ko woodi ko wonno bilen ko ha joni ɗum tan won holɗum kam hoɗo goto e maɓɓe ɗifno konngol fof ene yona kono mbiɗen enen ndeefi no feewi e kamɓe fof ɓe ƴetta konngol sabu en keppani en kaɗani bandiraɓe ma ko Allah goɗɗini en to Abdoulaye Wally Ndiaye noddi joni mono gandirɗen ni ala jonde nde ganduɗa eɗen jooɗo ɗo e Madina Gounass ha jonde nde saago so wona tawi bandiraɓe ene jottodira e makko saabu jottodirgol men e makko ene jogui nafoore e makko ene jogui nafoore e men ɗum tagi enenne en gañanta Madina Gounass naaɓe ɓe e kala ɗo jonde tan jooɗa beele on wawa jottodirde e Madina Gounass naaɓe
kawɗo min joni ɗo joni dendagal ɓe ganduɗa ene tawe ɗo e nder wuro ngo Madina Gounass eɗen mbawi wiide noon saabu ceerno nani ɗo sukaɓe mum ceerno Dialloudine ceerno nanɗo ceerno Ahmadou Amar ceerno nanɗo ceerno Mouhamadoul Bassir mo ceerno Ousmane Thiam nanɗo dendagal ɓe ganduɗa ko jangguinoɓe Qur'ana e nder wuuro teddugo ngo Madina Gounass nanɗo nonne kadi dendagal commission ngaji ɗi ganduɗa ina daari e jamaji e jumaji e duɗe Qur'ana e nonne kadi forage uji ɗi mbatta ɗo e Madina Gounass kala leegal e commission mum yippum natɗo e nder leegal lere hande tawi minen foof addi min ɗo ko yettandema Allah addi min ɗo ko duwanadema addi min ɗo kadi ko weltanadema konguɗi kewɗi noon kalama ɓe ni joni noon la ko heddi so wona duwaw Allah waɗi a noddi no way fo hayso konngol gotol bandiraɓe nana kanko noon ceerno Ahmadou mo baba Ibrahima Thiam ko on gandata ɗo leegal mbayla ɗo galle mbayla ɗo wiyen ko kanko mahana ngal ɗo duɗal ngal ko duɗal Alqur'an Karim mbinoɗa ko yemin mbaɗan mo caali Allah waɗi min mbaɗanimo huɓere e dow ngalu ngu dokkunoɗa min mbaɗa mo ɗon dendagal tawtorema ɗo hande mbawi weltade joni noon konngol nana e yeeso ma bandiraɓe kala nana salminago ma caggal mum e jumuji minen nden wallahi kiɗma machallah sen jeyta ɗum ɗon ɗo bandiraɓe mano ko ɗum ɗo hono konngol makko tawa jarama bandiraɓe kadi beltima ɗomin jokkugol en keeɓi weltare e famamuya wonde ko haalte ko masalan mbaɗo Cheikh Tidiane Diallo ko haalata ko fof wona kal kimtoɗo o haalata ko en paami deke no woodi ɗo ƴettata e tigi tigi o sahaa o heedi waktu o weeni kono ende ɗo paɗa seeɗa ceermam Dialloudine no salligo so wawi on sahaa juuɗen so juuli on sahaa so on jottini yewtere makko nde hankkadi wona ko ɓuri heewde e nder ɗum ɗo gasi e jiko ko wonko heblano ɗo ko hebla ko so tawi reeni e muɗum so tuɗen saga ko enen noon ceerno Ahmadou Amar ceerno mo ganduɗa en mbino en naane ko kanko haɓina dendagal duɗe Qur'ana walla yimɓe faati e jangde Madina Gounass ko non ɗo joni ɗo jogi ɗuɗɗi konngol ɗo e ceerno Mamadou Dialloudine Alpha ceerno Ahmadou Amar bisimilla ma
mataw e ɗum gongo yonti kala e men mo